Kanko gawoowo o hoyniima haa o tampi, o yiyaani hoore nde. To won ɗo o ɓeydiima hulde bannda men. Jinno bannda men nde darii haa pari, wi, "Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Mi yetti Allah, aan jaltinɗo mi o kadi a jaaraama no feewi, kono noon haal no njiɗɗa wayrireede mbeɗa war ma." Bannda men, jinno ne darii nde, wi, "Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, mi yetti Allah, aan jaltinɗo mi o, a jaaraama no feewi, kono haal no njiɗɗa wayrireede mbeɗa war ma." La tabbajere. Tekkere ɓelere nde rondaki gacce, ñiiri mbelndi e kaakol, sukaaɓe ne ngadda so kaɓata. Tuubakooɓe mbi, la vie est un combat jusqu'à la mort. Aduna ko sippiro haa maayde. Mamma en liɓaaka, bamma en liɓaaka. Ñalawma hannde a wari a darima, a liɓaaka. Assalamu aleykum, banndiraaɓe, musidɓe tedduɓe. On calminaama, on mbeltanaama, on mbiyaama mbaar jam Allah wone e mon. Haa jooni ko sehil mon, giɗo mon, jaawndo mon, User Sif ari kadi renndude mon seeɗa ko Allah yeɗi ɗum. Bannda men, en ngari jokkirande en histoire mon, histoire men, daarol mon, daarol men, o puɗɗino ɗen ñande ne. Heewɓe noddi kam mbi User Sif ar jokkiran min oɗo histoire. Min njiɗi anndude oɗo histoire holto fayi. Min njiɗi anndude oɗo gawo mbele mo dañi liɗɗi walla alaa. Min njiɗi anndude kadi Sara mbele mo hirsi walla alaa. Ar haalan min histoire uji. Bannda men wadde ene jokkiren histoire o, ƴeewen holto fayi. Kono noon ko adii keɗen jokka, mbaɗen no ngownon waɗde, mbaɗe like e vidéo, mbaɗe like e vidéo pour tan hokkude mi force. Bannda men, keɗoɗen, kettinoɗen mbele mbaawen faamde oɗo histoire. Bannda men, e nder heen jamma o ari, Sara e laamɗo leloyiima, Binta kadi leloyiima. Nde yaano haa wendo, Binta ari e Sara, o findini Sara, o wi, "Sara monam, Sara monam, so tawi a ɗaanaay, ar jokkiran min daarol gawoowo, ar jokkiran min histoire gawoowo, min ngannda holto fayi." E nder heen laamɗo ummi, wi, "Aha kay, jokkiran min." Bannda men Sara ne fuɗɗo. Sara wi, bannda men kanko gawoowo nde fooɗi, o fooɗi sahiraaji, sahiraaji tedduɗi no feewi, ɓuri teddude e laabi tati ɗi e mo weddinoo ɗi. Nde o fooɗi nde, o yaltini sahiraaji, bannda men o tawaani heen liɗɗi. Bannda men o yaltini sahiraaji, o tawaani heen liɗɗi. Kono noon o tawi heen wahande. O tawi heen wahande yonde sanne. Wahande mo o meeɗaa yiide. Nde o yii wahande nde noon, ɓernde mo deeƴi, hakkille mo arti, o welti heen. O wi, "Haa, mi dañii wahande. Nde wahande, nde wahande no yooɗi koy. Nde wahande wonaa nii tan heɓirtoo. Waɗde ne mi yahat jooni, mi yeeyande laamɗo ko mbaawmi dañde heen fof, mi sooda gawri, mi nawa gallam." Bannda men, kanko gawo o wi hamo yaha, mo yeeyiya wahande nde laamɗo. O suuri wahande nde, wahande nde noon e teddi, o yaltini nde boowal. To o wi hamo yaha ɗo, o wi, "Alaa, tan mi hippira wahande nde, mi ndaara ko woni heen. Waasata taw ko jawdi woni heen, hankadi mi haati yeeyoyde laamɗo, tan mi hippira mi ndaara ko woni heen." Bannda men o suuri wahande, o dillini wahande nde, o dillini, kono o nanaani hay dara ene dilla. O wi, "Jam, nde wahande wayi teddude ni fof hay dara dillaani toon. A, mahraw kay, mi sikki won ko woni toon kay mahraw." E nder heen bannda men o joƴƴini wahande nde. Wahande nde hande waɗi kannaar. E dow kannaar he ene waɗi kayit. E dow kayit he ene waɗi ɓoggel boɗewel. Ko ni wahande nde sohiri bannda men. E nder heen noon o alaa caabi, kono hamo joginoo ɗoon laɓi. O yaltini laɓi ki, o itti ɓoggel ngel, o itti kayit o, hankadi ni bannda men, o waddi heen haw sokti, haw sokti kannaar o. Nde o sokti kannaar o nde bannda men, o udditi wahande nde. Nde udditi wahande nde bannda men, hay dara tawaani wahande he. Hay dara tawaani wahande he bannda men. O wi, "Jam, nde wahande no wayi muunun ni, no wayi yooɗi ni fof hay dara alaa e mum." Heɓɗo hamo ndaara wahande nde bannda men. To ndaarata wahande nde ɗo, tan cuurki ɓaleewi yalte wahande he bannda men. Cuurki ɓaleewi heewki yalte wahande he bannda men. Yirlii ɗoon, yirlii ɗoon, yirlii ɗoon ko juuti bannda men, tan cuurki hi darii. Cuurki hi darii wonti jinne mawɗo bannda men. Cuurki hi darii wonti jinne mawɗo bannda men. Kanko gawoowo o huli, o meeɗa yiide ko wayni. O gidaama. Kulol jaggi mo bannda men, o ronki hay dogde. Bannda men jinne mawɗo on gonɗo ɗon o, on ɓuri hulɓinaade e jinneeji ɗi mo njiiɗen ɗi. Bannda men on jinne, ko jinne mawɗo kulɓiniiɗo. Jinne o aɗa waawi yiide koyɗe ɗe, kono so a hoyniima a waawaa yiide hoore nde, a anndaa hoore nde to haaɗi bannda men. Kanko gawoowo o hoyniima haa o tampi, o yiyaani hoore nde. To wonɗo o ɓeydiima hulde bannda men. Jinne o bannda men nde darii haa pari, wi, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mi yetti Allah, aan jaltinɗo mi o kadi a jaaraama no feewi, kono noon haal no njiɗɗa wayreede mbeɗa war ma." Bannda men, jinne o ne darii nde, wi, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, mi yetti Allah, aan jaltinɗo mi o, a jaaraama no feewi, kono haal no njiɗɗa wayreede mbeɗa war ma." Bannda men, jiiɓiima. Jinne yalti wi, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Wi, "Aan jaltinɗo mi a jaaraama, kono haal no njiɗɗa wayreede mbeɗa war ma." Kanko gawoowo naji. O wi, "Jam. Aan aɗa haawnii koy. Mi anndaa fof hol tagoni ndi ngonɗa. Kono ko kaalɗa o wondi ko yaadaani. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mi yetti Allah, aan jaltinɗo mi o a jaaraama, kono haal no njiɗɗa wayreede mbeɗa war ma." Ɗum haawnaaki. I min jaltinɗo mo o kay bonɗa ko jaarnaade mi, mbeltonɗa ham, kono noon haal no njiɗɗa wayreede mbeɗa war ma. Pour holɗum aɗa wayre mi? Holko mbaɗmi haa kaɗa wayre mi? Jinne wi, "Ha, ha. Ko mbaɗɗa haa kaɗa ware, heɗo mi haalan ma." Jinne wi, "Min koye zamaanu Annabi Suleymaani nguurnoomi. Mi wuurdiino e Annabi Suleymaani." Wonande mo nganndaa Annabi Suleymaani ɓe, Annabi Suleymaani ko Annabi Allah tedduɗo, mo Allah hokkunoo laamu mawngu. Allah ne hokki mo laamu yaajngu. Allah ne hokki mo laamaade yimɓe e jinneeji kala. O janngini yimɓe, o janngini jinneeji. Annabi Suleymaani, hamo haalde e daabaaji, hamo haalde e kulle. Annabi Suleymaani ne nanndira e ndiwri. Nde tawnoo sahaaji won haajuuji mo sohlata, ko ndiwri ndi o nelata yahana mo. Annabi Suleymaani, Allah ne hokki mo ɗowde henndu. Sabu annduɓe mbii, so mo yaha, ko henndu nowata mo. Henndu ndu no yiɗi yaara fof ko noon yaarata. So yiɗi henndu ndu yaawa, ndu yaawat. So yiɗi kadi ndu leela kadi, ndu leelat. Annabi Suleymaani ko dokkaaɗo. Kanko jinno o wi Annabi Suleymaani nde nelaa nde, nde o ari nde jinneeji keewɗi njaɓii mo, ngoonɗinii mo wonde ko nelaaɗo Allah, ndewee mo. Kono miino e jinne goɗɗo ene wiyee Saqar, min calii nelal ngal, min mbii o ɓuraani min hay dara, min ndewata e mo, amin cujjana mo. Bannda men e nder heen, kanko nganndaa hoore ma Annabi Suleymaani nde wonnoo ko dokkaaɗo, o haɓe amen miin e Saqar. Saqar, o riiwi ɗum, hay gooto anndaa to woni oo ɗoo sahaa. Miin noon, o dummbi mi e ndee ɗoo wahannde. O sohi wahannde nde, kono noon so acciriino noon miin ma waaw yaltude, kono noon o fawi heen innde Allah wonde, ndeen innde Allah saabii hay so mi bikkitiima nder to, mi waawaa udditde nganndaa hoore ma, mi waawaa udditde wahannde nde. Ndeen innde Allah seere mawɓe ɓe ne nganndi nde, ndeen innde Allah holko nde nafata seere mawɓe ɓe ne nganndi nde. En tout cas, min ngaccidi ɗum e seere ɓe. Bannda men o wi o fawi heen innde Allah nde, ndeen innde Allah so tawii nganndaa hoore ma fawaama e nokku, so yiɗi mbaɗa huunde fof a waawaa dillinde oɗon nokku, a waawaa yaltude e oɗon nokku. Ɗum saabii nganndaa hoore ma, mbaɗdumi heen haa tampumi, ndonkumi yaltude. Hankadi o neli almuudo mo gooto, yo yaa weddoyo kam e nder maayo. E nder heen, bannda men gila o weddi kam e nder maayo, mi woni heen hannde duuɓi 400, duuɓi 400 mbeɗa woni e ngooɗoo maayo. Duuɓi 100 gadiiɗi ɗi, ko gaadindirnooɗo hooram, mbiimi kala garɗo yaltinii mi e nder ɗiiɗoo duuɓi 100, kala to ngalu waawnoo suuɗaade e leydi he, ma mi hollu ɗum, yaha ittanoyo hoore mum, yaha addanoyo hoore mum. E nder heen bannda men, kanko jinno, o wii mi woni heen duuɓi 100 ɗi haa timmi, hay gooto araani yaltinii mi. Ngaadindirmi hooram duuɓi 100 dewooɗi heen ɗi, mbiimi kala garɗo yaltinii mi hankadi ni, ma mi wallu ɗum haa daña no yiɗi dañirde fof. Mi hollataa ɗum ko suuɗi e leydi, kono mi wallat ɗum no yiɗi dañirde fof, dañira noon. Bannda men e nder heen, mi woni heen duuɓi 100 ɗi haa timmi kadi, woni duuɓi 200, kono hay gooto araani yaltinde mi. E nder heen, ngaadindirmi hooram kadi duuɓi 100 fawtoonde heen nde, woni 100 wattoonde 300 nde, mbiimi hankadi kala jaltinɗo mi, ma mi wallu ɗum, mi hokka ɗum laamu, mi hokka ɗum jawdi, kadi mi wona sara mum, mi wona garde mum, mi wona toppittooɗo ɗum, kala ko waawi sohlude taw mbeɗa waawa waɗande ɗum. E nder heen bannda men, mi wuuri toon haa duuɓi 300 ɗi fof timmi, mbeɗa wona e ndee ɗoo wahannde, mbeɗa wona e ngoo ɗoo maayo, kono hay gooto araani yaltinde mi. Hankadi ni, Cekmi, kaanmi, mettinmi. Mbimi hankadi kala baawɗo yaltinde mi, nde waawi wonde fof, yo faam ko mi baroowo ɗum. Ko geɗel gootel tan ndokkami ɗum, suɓo no yiɗi warireede, mi wara ɗum. Ko ɗum tan mbaawmi hokkude ɗum, yo suɓo tan no yiɗi warireede, mi wara ɗum. Aan noon ko aan ari ɗo henne, njaltinɗaa kam, taw duuɓi 300 ɗi e ɓenni, hankadi ko mi gaadinirɗo hooram, hankadi kala baawɗo yaltinde mi ko mi baroowo ɗum, aan yaltini mi, waɗde ne haal no njiɗɗaa warireede mbeɗa war ma. Bannda men jinno o wiini en, gawoowo hankadi ne jiiɓiima, gawoowo andi heen. O wi alaa, alaa jinne, wonaa noon kay. Kam gawoowo o wi alaa jinne, wonaa noon kay. Goonga ni a aadindiri ɗum ɗo e hoore ma, kono noon min mi yaltiniima. Min kay poɗɗaa ko yaafaade mi, mbaasaa warde mi. Kam gawoowo heɓi ɗon omo ñaago jinno, o wi jinno yo yaafo mo, waasa warde mo. Yo yaafiro mo Allah, so yaafiri mo Allah, ma Allah yaafo mo bannda men. Nder heen gawoowo haali ko haalno ko jinno, jinno rippi doole, o rippi, o rippi. O wi haala heewi, haala heewi, haala njiɗɗaa warireede mbeɗa war ma. Bannda men jinno nde wulli nde, kanko gawoowo o naji, o gidaama, o huli, o andi heen, o anndaa ko o waɗata bannda men. Jinno wi ko yaafata ko mo, wi tan kene wara mo. O ɓeydi ñaagaade kadi jinno. O ɓeydi ñaagaade jinno. O haalni mo konngi moƴƴi. O haalni mo kala ko waawi haalande mo. Jinno nanaani. Jinno wi, "Hee, woto tardinam ɗo, mbeɗa jogii haajuuji keewɗi ɗi mbaɗami. A yaltinii kam. Ko mbiiɗo kala jaltinɗo mi oɗo sahaa ko mi kirsoowo ɗum. Ko aan yaltini mi. Wadde haal no njiɗɗaa warireede mbeɗa war ma." Kanko noon bannda men, kanko gawoowo o andi heen no feewi. O anndaa no foti yaltirde ɗo. O heɓi ɗoon hamo miijo, hamo miijo. O wi jinno, ɓayde a jaɓaani yaafaade mi, min mi walliima, mi yaltiniima, kono mbiɗa ko ma mbara kam. Kadi mi ñaagiima, mi haali kam ko mbaawnomi haalde, kono mbiɗa tan ko ma mbara kam. Jooni noon mi jaɓi aɗa ware mi. Mi jaɓi aɗa ware mi. Kono noon ko adii ko aɗa ware mi, won geɗel gootel mo njiɗmi ñaagaade ma. So a waɗanii kam ngel haa parii, on sahaa noon mbara kam. Jinno, holko njiɗɗaa ñaagaade mi? Ñaago, ñaago. Kanko nganndaa hoore ma gawoowo o fewji feere. O wi aan jinne, aan no mbaaɗaa mawnude ni fof, no mbaaɗaa yaajde ni fof, mbiɗa koye ngel ɗo bahnel ngonnoɗaa. Jinno wi, "Ahaa kay, koye nde ɗo wahande kay ngonnomi. Walla yeddu?" O wi, "Ahaa, min kay mi yeddi. Aan no mbaaɗaa mawnude ni fof, holno keƴirtaa e ngel ɗo bahnel?" Wi, "Aa, ko ngel ɗo bahnel ngonnomi de. Walla a gomaani wonde ko ngel ɗo bahnel ngonnomi?" O wi, "Ahaa kay, mi gomaani. So wonaa kay mi yiiri yitere am, min kay mi waawaa gomde koye nde ɗo wahande ngonnoɗaa." O wi, "So wonaa kay mi yiiri yitere am, mi waawaa gomde koye nde ɗo wahande ngonnoɗaa." Bannda men, kanko jinno o wi, "Ɓayde a gomaani, fat mi hollu ma njiyaa." E nder heen jinno o wonti cuurki, yirli, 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 tan o naatti e wahande he, o naatiri sees, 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 haa cuurki fof gasi. O wi gawoowo, "Jooni noon a yii, a yii wonde a anndi kam wonde ko kaalmi o goonga. A anndi wonde koye nde ɗo wahande ngonnomi." Bannda men kanko gawoowo, o liyo o jaabo ko jinno haali ko, tan o uddi wahande nde, o watti heen kaayit o e ɓoggol ngel. Sabu kaayit o, ko heen innde Allah nde woni, innde Allah mo jinno o haalannoo nde, koye kaayit he woni. Bannda men o uddi wahande nde, o watti heen kaayit o e ɓoggol ngel. Jinno bikkiri, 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 waddi heen haa tampi, ronki uddito bannda men. O wi, "Jinne mawɗo, jinne mawɗo, feere ma boni. Jooni o ko min ñaagoto ma ya yaafo mi. Ngol ɗo noon ko aan ñaagoto kam yo mi yaafo. Aɗa jooni o mi yaltiniima ɗo, mbiɗa kaɗa wara mi, feere ma boni. Hankadi en dal, a wonta yaltu ɗo en. A wonta yaltu." Tan hankadi ne bannda men jinno waɗi ko waɗatnoo fof, waɗi haa tampi, ronki nganndaa hoore ma e uddir sababu nde, nganndaa hoore ma innde Allah wonde heen nde. Bannda men jinno yantini, o yeedi. Tan gawoowo wi, "Ii jam, jinno mawɗo, a yaawaani yedde. Yaa jinno ngonɗaa ɗo boolde, aɗa wayni mawnude, aɗa wayni hulɓinaade, mbiɗa kadi waɗen. Jooni e ngel ɗo bahnel a ronki yaltude. Yaa kay wadde a heewaani doole." Bannda men gawoowo wi, "An kay de a heewaani doole." E nder heen bannda men jinno haalde e gawoowo, wi, "Gorko moƴƴo, gorko moƴƴo, mi ñaagiima ma yaltinam. Yaltinam, mbaasa accude mi nde ɗo wahande. So a accii mi nde ɗo wahande mi maayat." Tan gawoowo wi, "He, taw ko maayde tan kay ko seeɗa. Ɓaade wonaa e wahande he tan ngaccen ma. Mi yahat jooni, nganndaa hoore ma, mi wattoy ma e nder maayo he. To tawon maami to, mi wattoy ma toon." Tan gawoowo wi, "Ɓaade jooni mi ñaagiima ma ya yaafo mi, kono noon mbiɗa ka yaafaaki. Mbiɗa tan ko ma mbara ham. Min noon mami ƴettu wahande nde jooni, mi weddoyo ɗum e maayo he, mi watta ɗum to wonnoo ɗo, mi maha ɗo heen e gallam. Kala gawoowo garɗo ɗo heen, wi ɗum won jinne bonɗo gonɗo ɗo heen, wi kala jaltinɗo mo, kala gawɗo mo ɗo heen haa yaltini mo, ko kirsoowo ɗum, ko baroowo ɗum. Wadde ne, hay gooto woto aw ɗo heen. Kamɓe fof hankadi mi woɗɗina ɓe ɗo, hay gooto wonta awde mo ɗo so a yaltini ma. Feere ma boni koye maayo he mbeddoyto mami jooni. Ɓanda men, ko Sara haalanno en histoire o. Sara wi laamɗo hankadi ne weeri njehen kirsoya kam. Kono so a hokkino e jamma goɗɗo ma waaw jokkiran ɗon histoire o, nganno oɗo jinne, oɗo gawo, holno ɓe mbaddata. Banda men, ni no njiɗirɗon anndude oɗo gawo e oɗo jinne no njogori waddude. Laamɗo kañum ne kadi ko noon yiɗi anndirde. Laamɗo ummi ɗoon wi Sara, ndokkanno mami ko ya wuur jamma gooto, kono noon ngol ɗo mi hokkima ya wuur balɗe 10. Balɗe 10 ɗe mi hokkima ɗum ya wuur haa balɗe 10 ɗe timma. So balɗe 10 ɗe timmi, on saha mi hirsoy ma. Banda men, Sara hokkama balɗe 10, taw jiida e balɗe ɗeya mo wuurno ɗe. Sara hokkama balɗe 10 yo wuur, taw jiida e ɗe balɗe mo wuurno ɗe. Banda men, en jii Sara, en jii Sara banda men. Ñemben e Sara, wawi wonde fof, pinen, ƴoƴen, hutorɗen hakkillaji men. Ɗiɗo histoire uji noon paame banda men. Mi haalirani pour yon keɗo tan mofton. Kaalirmi ko son keɗima, mbawon haalande ɗum heddiɓe, mbawon rendude ɗum heddiɓe, mbaɗe partage vidéo ji heddiɓe pour mbawa famde ɗum. Onon ne rewɓe ɓe, rewɓe resaɓe ɓe, jewtide ɗum e joom galleji mon, kalne ɗum joom galleji mon. So tawi tan on jiiɗi ɓe mbasa hiroyde ladde, so tawi tan on jiiɗi ɓe mbasa yaltude jamma, ɓe jaaha ɓe gonta toon ha jenga ɓe garta. Ñande fof kalneɓe ɗiɗo histoire uji. Son kalneɓe ɗiɗo histoire uji, ko kamɓe ni garata mon, ɓe mbi yo ngar jokki toon. Ko kamɓe garata mon, ɓe jiiɗi yewtidde mon. Onon worɓe kadi, mbaɗe noon, kalne ɗum rewɓe mon. Sabu dewle kewɗe hande, dewle kewɗe hande, yo Allah faabo tan. Gorko e debbo naari nde suudu, hay yewtere ala toon. Jafde am de no feewi ko kaalami ko, ko noon ko ɗum nguurɗen. Yewtere ala toon. Yimɓe no nguurdi duuɓi 5, duuɓi 6, walla ko ɓuri ɗum ni, kono noon jewritta. Ɗiɗo histoire uji noon ngaddira ko pour wallude on, pour ha mbawon yewtidde onon resɓe ɓe e resaɓe ɓe kala. Jogoɗe histoire uji, keɗoɗeɗi, jeehe jewtide, ganduɗa hoore ma tawi ka gorko yewtide joom suudu ma, taw ka debbo yewtide ganduɗa hoore ma e joom galle ma. Kaale ɗiɗo histoire uji hakkude mon, ma wod ko jannguɗon hen, kadi ma wod ko walli on. Kono ko adi noon keɗen mbaynodira banda men, woto jejjite wadde like e vidéo pour tan hokkude force. On mbiyama yo moƴƴere Allah wone mon.